joni bo ɗum wakkatire nde mo'inton jonde ngam nanki firo deftere alqur'ana seninde hawtande imodibbo iya hamboy ga gawdare leydi kamaru keɗite jam. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا: فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم. فإذا انسلخ خرج الأشهر الحرم تني lebbi kormeteɗi to ɗi wurti wa hiya akhiru muddati ta'jili, kanjum woni ragare gisɗe ajal ngal ɓe waɗino ngal Allah seniɗo wino fasihu fil ardi arba'ata ashhurin. to nini ragare lebbi go waɗi faktulul mushrikina haysu wajadtumuhum, bare heferɓe haysu wajadtumuhum nokkure nde on tawi ɓe fuu. Allah seniɗo mo tagi ɓe man kayum wi non, ha on tawi ɓe fuu fi hillin aw haramin, ko ha dagi ɗum ko malla haram. en mbi makka ɗo ha taari filti woodi ha haram muɗum woni, non madina bo to saali ha haram man hettiri wakkere suudu kaaba, saali keerol man hettiri wakkere suudu kaaba wurti ɗon bo fayinta gaɗa man bo ɗo bo wurti kadi hooti ha hillu. en mbi hijjoɓe to ummi madina wari nasti makka, to ɓe nasti makka man ɗo woodi ha masjidu aissa woni. masjidu aissa man ha keerol mihrabu maare ha liman darata ɗo keerol man ni to ƴaɓɓiti waɗi wakkere nini nasti nder haram makka jotta kam. to noon makka man ha taari filti woodi ha haram muɗum woni nder sahnul masjidi, nder juulirde man bo ɗum ha hillu na nder haram woni. ɗon kadi to haysu wajadtumuhum, ha on tawi ɓe fuu fil hilli aw haramin, ko laatake ha hillu ko malla nder haram fuu bareɓe Allah mo tagi ɓe wi non tagi on. wa hujuhum hoo'eɓe bil asri ɓe dahuki, wahsuruhum paddeɓe fil gilayi ha gal'aji, ha cuuɗi satoji mawɗi ɗi deydey kuje fuu ɗon nder majum yimɓe fotayi wurtugo. paddeɓe ɓeɗo jooɗi nder maji wal husuni e soroji kaɗitiɗi, hatta yabtarru, ha ɓe oña ilal qatli fa wargo awil islami malla islamaku. ɓe jooɗo toon ha ɓe maaya malla bo ɓe gerda ɓe gurtan jonta ka dow kiita islama kadi. wa kudu lahum kulla marsadin, jooɗaneɓe ha kala renorde, ɗarigin kala ɗatal yaslukunahu ngal ɓe nastata ɗum. on jooɗa dow ɗatal bo on aata ɓe ɗon. wa nusiba kulla, wa kudu lahum kulla marsadin, wa nusiba kulla masirama dow ala naz'il khafidi, dow ittuki harfere lesnore. wa kudu lahum bi kulli, ko malla min kulli, nde min ko bigo ittama kanjum waɗi maasi kulla kadi. fa in taabu, to ɓe tuubi min al kufri ibgo e keferaku, wagamu salata ɓe darni julde, wa atawu zakata ɓe dokki jakka, fa hallu sabila on perwine ɗatal maɓɓe. fa in taabu, tuubu en mbi modi ɓe mbi sardi tuubu ɗum to geddal man laatake hakkunde ɓi adamajo gedduɗo Allah be Allah tan, ngal mema e haqqe ɓi adama. sarɗi tuubu man, sarɗiji man ɗi tati, to ɗi kawtini Allah yaafa goɗɗo geddal man, windana ɗum nokkure man ma kuuɗe boɗɗe on. arande ka wasmitago, o waña metta mo ha ɓernde mako ko waɗi o huwini geddal hunde Allah haɗi mo ɗo, o waña ɗum ha ɓernde mako ɗum metta mo. nden to o ɗon no huwa bo jonta o acca, to ɗum laatake ɗum hunde huwete nden o huwayno bo jonta o fuɗɗa o huwa ɗum. nden o andina o metata lorugo ha majum faw ha o maaya. sarɗiji tati ɗin to ɗi kawti, geddal man no ngal yotti fuu Allah seniɗo jaafowogal
ngam wala geddal ko ɓuri keferaku kañum fu to goɗɗo tuubi ɗo Allah seniɗo ɗo yaafo ɗum ha ɗo bo ɗum heferɓe on wolwana fa in tabu minal kufri to ni ɓe tuubi keferaku julɗo bo non kadi kefere ma yaafama sakko julɗo to tuubina kanko bo to o tuubi sarɗiji tati ɗin to hawti hakkunde mako be Allah on geddal man Allah seniɗo yaafimo ngal yo nden to laatake haqqe ɓi adama jongitake her man bana o jambino goɗɗo jawdi muɗum to heɓoto o hokkitamo ndi to heɓatako bana o maayi jotta kam yimɓe maako to woodi yimɓe maako o andi o hokkita ɗum to anda yimɓe maako o hokkanamo sadaka o dinga waɗugo do'a kadi Allah yaafo on man renamo sadaka man to wala bo o dinga waɗango on man do'a Allah yaafo ɗum Allah seniɗo yerdinan on man ñalomare dargal be dalila nde o rahim ɗo to hawri sardiji tuubu timmi kadi non bana modiɓɓe mbi to goɗɗo tuubi ha geddal gootal oɗo waɗa gedde ɗuɗɗe tuubu mako jaɓama ha geddal ngal o tuubi kam amma gedde luttuɗe bo hanje bo seeto o tuubi ɗe ɗum ko handani derɗirawo julɗo moy on mo yedda e Allah kadi nder meɗen moy denaɗo wala denaɗo sona annabojo wala nder meɗen ɗo geddal ngal o yeddi Allah ɗo no ngal famɗiri fu to o numi jawmirawo geddaɗo kañum woni mawɗo ɗum on hulnatamo o tuuba kadi o tuuba ɗo bo ngam ha o mayra dow jotago dow geddal yo to nini o tuubi o heɓi jotta kam o yaafama en wi geddal man to ɗon haqqe goɗɗo bo se o hokkita goɗɗo haqqe man to heɓoto to heɓatako bo o dinga waɗango on man do'a goɗɗum feere o waadidiri goɗɗo be goɗɗo ɓe nangi on man ɓe torri ɗum o yaha o wiya on man watita deydey ko ɓe waɗi ɗo o fewanino ɗum on nayi ɗum catɗum ha yaago tita on man wiyama sakko goɗɗo man bi'eteɗo man to laati humakijo to laatake goɗɗo majjuɗo to o wi bannigo on go turta to hakkilay ma ɗaɓɓita soje ɓocca mo ha ɓura ko ɓe ɓocci ɗum kayum go ayi ɓe waɗi fa en tulliti o dinga waɗugo do a jonta kam o torara on man hayru to ɗum ñoore noon o ɗaɓɓitira on man yaafuya ha maare ase handani ɓi adamajo julɗo kam nde inde mako laatake muslim ɗo kisɗo se o habda kadi ko hisnata neɗɗaku mako be yonki mako be ɓandu mako fuu ta o tuumo yimɓe ta o jambo yimɓe ta o jafta yimɓe ko nandi yiɗi kuuɗe ɗe fuu o daytoɗe annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wiya taibu mina zambi kaman la zamba lah mo tuubi ha junuba wayba mo junuba walana ɗum Allah seniɗo limti yimɓe gedde o wi wa man yafal dhalika yalqa asama yudaaf lahu yawma alqiyamati wa yahlud fihi muhana mo huwi gedde ɗo fottan be gedde mako man ko huwi man ɗo in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa khallu sabilahum en bolwi sarɗiji tuubuɗi modiɓɓe mbi geddal to hakkunde ɓi adama ɓe Allah ceniɗo sarɗiji muɗum tati o wasmita mettamo dow yeddugo Allah geddal bo none ɗiɗi huwugo haade ko Allah haɗimo be malla accugo ko Allah umri mo to ɗum mettimo jonta ɗo nden to o accino ko Allah umri mo no huwa jonta bana mo juulatano o fuɗɗita juulgo man jonta nden o andina bo jonta ka o metata accugo julde man ha foroy kadi ndat wasmitago maako accugo hunde man to laatake haade to ɗum umrore bo huwande jonta nden anniya maako o metata huwugo to ɗum umrore bo o metata accugo nde kadi yo ɗon ɗo hakkunde maako ɓe Allah ceniɗo Allah yaafake mo to sarɗi man ɓesdi ha ɓi adamajo o tooñi ɗum bo o ɗaɓɓita daktinki ɗum man ha ɓi adamajo man annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wiya taibu min azambi kaman la zamba lah tuubuɗo heedi junuba wayba mo junuba walana ɗum Allah ceniɗo nde limti gedde yimɓe ko huwi nden o wi ragare man wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudaaf lahu al'adabu yawma alqiyamati wa yahlud fihi muhana
Allah seniɗo wi o fottan be ayibeji ko o waɗi man ɗo teddede man o fottan be muɗum o jangguitirteɗo be man ndey yande dargal ndey nden Allah wi ɗum sowne dow maako yangada o duumo bo nder yangada man o jawniɗo to aya haalino non gotka waray ka no en mbayi nden Allah waddi ɓaawo toon illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat koynamo tuubi yowa tuubuɗo kanko en wordi be muɗum ha ɗo koynamo tuubi ha guedde maako ɗe o huwanno man o nuɗɗini bo o gomɗini fakat tuubu maako ɗo Allah jaɓananmo go hokkanmo barjari bo warjanmo hayru dow man nden o huuwi kuugal bo laamgal kuugal ha o huwa ɗo wanna kuugal man ngal sar'angal andal maako kuugal man no ngal huurete o huurangal be anniya nden o huwa ngal bo ngam Allah tan laato bo o tokki annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha kuugal man ɗo to hawti kuugal maako laaɓan wa amila amalan saliha Allah wi ɓen kam fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat ɓe ka Allah watti tan kuuɗe maɓɓe kalluɗe goo fuu sañja wartira ɗum kuuɗe boɗɗe wa kana llahu timminane yam le gafuran rahima Allah ɗuuɗa farukiijo ɗuuɗa hinnukiijo a yi ko haɓananno fuu ha o hisata Allah nangiramo ɓe ayibeji maako Allah be moƴƴere muɗum nangiraymo be maaji accuma wartinde mo ayibeji goo fuu ɗum boɗɗi on jonta kam Allah wi ha heferɓe goo fa in tabu min al kufri to ni ɓe tuubi ɓe keferaku wa aqamu salata ɓe ɓoosi julde ha ɓoosago julde ɗon kayre nden en gondi be muɗum jemma e ñalowmare en juuɗan juuɗe jowi ɗum dismake dow meɗen Allah seniɗo wolwi aqimu salata wa atu zakata malla aqamu salata wa atau zakata ayaje ɗe wari feere feere ha qur'an ɗe wari fu ɗe ɗo korgotiri banni ngam majum ɗe seedatake to goɗɗo laatiɗo juuɗa duumi ɗo julde nden hokkay jakka nde jaɓatake goɗɗo ɗo hokka jakka nden kanko goo juuɗata jakka mako man ka jaɓatake nden julde nde ɓe sardiji maare julde ka arande kan ɗum ɗume julde ka arande ka faridatullahi ala kulli muslimin wa muslima julde ɗum farilla Allah dow kala goɗɗo julɗo gorko e debbo a se sardi man se o wona nder dina islama kam to wala nder dina islama ha o mawni kanjum en wiyata se o silmo to o nasti dina nden nden julde gonde laata nde farilla dow maako nden julde man woodi hikima muɗum goɗɗo juulaɗo to juuliɗo ɗume nafatamo kam assalatu tutahhiru nafsa wa tuzaki julde ɗo senan nafsu goɗɗo sennan mo ha ayibeji o daytoto to oɗo lismi julde oɗo juuɗa ɗo o daytoto guedde inna salata tanha anil fasai wal munkar Allah seniɗo wi julde ɗo nde haɗan geddal ñiddungal laftingal ba jeenu e ko nandi e muɗum be kala ko yankira asari e islama fu ɗum modi ɓe mbi to goɗɗo nani nda ko Allah wi inna salata tanha anil fasai wal munkar nden kanko goo o laati oɗo juuɗa oɗo waɗa kuuɗe kalluɗe ɗe o lora useni o fuɗɗita daga nangarɗam maako na ha o wara wetta julde maako daga habbirango harminolgo ha o silmina o heftan ha ɓe won nder julde maako nden julde wa tuahhilu l abda li munajati llahi taala julde ɗo dunkiɗinan jeyaɗo Allah o laata o dunke ha wundotirki ɓe Allah seniɗo julde maako ha o juulata ɗo laarude daga o fuɗɗi Allahu akbar ayi Allah won oɗonta kuuɗe maako ɗo laaru ko o janggata kalimaji Allah ha to o rukni subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim waɗu be hakkilo accu subhana rabbi anma to a hetti a tawa wala ko aɗo wiyan ana fay a waɗa ɗum kanjum ɗon nde tati ni ɓuran je aɗo murga ɗon noon nde sappo ɗo nden to o ɓamti sami allahu liman hamida o dilli ha sujudere subhana rabbiyal ala ayi boniɗe ma ko pat ɓe Allah ceniɗo julde ɗo a seede dunkinan mo nde ɓaddinan mo ha Allah annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi ɓurɗum ɓadago ko jeyaɗo laatata ha Allah o huwa sajid alhal ma ko sujidiɗo
wala nde goɗɗo ɓadoto Allah bana to oɗo sujidi ɗo. Ase nden ka julde ɗo fimaare mawɗo masin. Nden kadi nde laatake julde bana ni, nde yotti bana ni, nden julde go woodi ɓural muɗum fahinta. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi al ahdu alladi baynana wa baynahum salah faman taraka salata faqad kafar. Alkawal woni hakkunde amin be maɓɓe julde, ko moye acci julde kufri. A yi nafiki en ɓe juuɗan ha nder darnde bo ɓe kaɓɓayi diina, kanjum woni hisni ɓe ha duniyaru ɓe ko naaka. Nonde laatake ko julde go woodi ɓural mangal masin. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam wolwi mo darni julde waddide ɓe sardiji maare, ɓe darange maare, ɓe ko ɗaɓɓitira ha maare fuu, juuɗe joyi ɗo o dismake o juuli ɗe. Kalima o timtirago kana arti o dismi juuɗe joyi, lewru sumayro o suumi, e mbiya wala jawdi sakko hala hijjugo ɓe hufugo jakka. O mo waɗi bana ni kanko man noy o woodi alkawal ha Allah, Allah nadanmo aljanna. Mo fu wawi bo wala alkawal ha Allah, to Allah yiɗi nadamo aljanna, to yiɗi bo yangitam. Nden ka julde ɗum hunde mawnde. Kanjum waɗi hidde ko o nasta julde ɗo se o taskana be gotal kuuɗe tati. So na noon fu wala no o nastira julde ɗo, se to laatake ngam dalila goɗka feere billi mo. Kuuɗe tati ɗe goɗɗo taskata hidde ko nasta julde kanje ngoni ɗume? Kuuɗe tati man ɗo senago ɗo none mum ɗiɗi fuu ɓangu ɗum ɓe cuuɗi ɗum fuu. Modi ɓe ɗo mbiya daga arande ka senago ɓernde maako tawonno, kanjum woni keferago wurtiya ɓernde maako, o habda sirku bo wurta ɓernde maako. To oɗo waɗa sirku oɗo rewa Allah ɗo Allah jaɓata. innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar. Ko woni fi ko moye hawrani Allah be tana muɗum, Allah harmini aljanna ɗo maako, yiite woni moɓorde maako. Kayum woni moɗo waɗa sirku ha mayri be majum. Nasalullah salamata wal afiya. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Nden kam sirku keferaku to wala ɓernde maako, sirku fu o itta ɓernde maako. Nden ɓaawo ɗon ko o nango wala nangarɗam, se o nanga hidde ko o nasta julde, malla bona o nango o tamo o se o tama hidde ko o nasta julde, malla ɓuri noon giwam farilla ɗo dow maako, giwam janabana ko giwam hayda debbo ta'ina ko ɓesgu maako, yiyam ɓesgu maako ta'i, se o yiwo hidde ko o nasta julde. Nden ka andini en julde nde Allah seni ɗo teddini nde waɗi daraja mare mawɗum, hidde ko o nasta nde ɗo se to o senake. Giwam to laati farilla ko sunna ko malla ɓe wi giwam giɗaɗam pattindinore no yiwirte ka gootel, ɗum inde muɗum tan woni feere feere. Giwam ma ɗam a yiwata ɓe sabulu ha ñorondi itta ka jam ka feere ɗam ɓolwanaka. Giwam ko laati farilla bana giwam janaba, to heɓi debbo be gorko be moɓodal malla soyde moɓodal ko hoyɗitaki, to ɗo lismake yiwgo. Debbo ƴiƴam al'ada muɗum tawi, hayda mako tawi, lismake se o yiwo. ƴiƴam ɓesgu mako tawi, lismake wajibi se o yiwo. Non goɗɗo wari silmi, mawɗo nasti islam wajibi se o yiwo. Giwam jiɗino ɗi yiwrete fuu ɗum hunde gotel. ɗo kana en wi giwam man wajibi. Ummul muminina Aisha radiyallahu anha o wi nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam iktasara gusdal janabati, nulaɗo Allah yiwi giwam janaba. Nden ummul muminina wangini bo min aljima'i, o wi ha mo wodal on na nulaɗo Allah hoyɗiti. Ha lewru suumaye bo ha ɓaawo buulol ngaasi nulaɗo Allah yiwi banni. Ase tawɗugo goɗɗo be janaba ha buulol ngaasi, janaba man artiro heymo daga yeeso o yiwaki, gacce wala o yiwoto ɓawoto. Hadisawol gongol ngol ummul muminina Aisha wi nulaɗo Allah yiwi janaba ha mo waɗal, o wi o resani nulaɗo Allah ndiyam
ndiyam man seeɗa de muddu nayi yaago muddu jowi juuɗe goɗɗo caka cakajo bana ni nayi malla bo jowi man nde nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wari ha yiiwa arande ka o facci ndiyam go o looti newe maako nde tati nden o ñeɗi ndiyam ɓe junngo ñaamo o rufi dow junngo maako nano o looti farji maako daga ɓaawo ɗum nulaaɗo Allah nangi ba nangarɗam mum ɗam julde amma tergal fuu o looti silande woore woore nde o timmini o waɗi juuɗe maako nder ndiyam o ɓamti o ñeɗayi ndiyam o yiggi hoore maako haa ba gasa ko irsi o lori o ñeɗi ndiyam o rufi dow hoore o yiggi haa nde tati o ñeɗi ndiyam o rufi wakkere wuttuɗu maako ñamru yeeso be ɓaawo fuu o yiggi haa dirti o yeɗi ndiyam o rufi dow wuttuɗu maako narru yeeso be ɓaawo fuu o yiggi haa dirti ummul muminina Aisha debbo nulaaɗo Allah nda o tindini en giwam no nulaaɗo Allah yiwori to jotta ka goɗɗo wiya kadi ɗo oɗo ka oɗo jooɗi laara nulaaɗo Allah ɗo yiwana oho o wi yaake feere ɓe ɗo giwɗa ɓe nulaaɗo Allah kakel gootel ɗo caka maɓɓe yaake feere juuɗe maako arta juuɗe nulaaɗo Allah kakel yaake feere bo nulaaɗo Allah arta mo ha kakel giwam farilla on ɗo ɓe ɗo giwa ɗo kadi sona debbo nulaaɗo Allah tindinene ɗin giwam banni to en keɓata ɗam debbo maako goɗɗo bo biyeteɗo Maymuna kayum bo tindini ba Aisha tindiniri nini amma seedigu maɓɓe kam o wi nulaaɗo Allah nde nangi acci kosɗe muɗum lootayi seede nulaaɗo Allah yiiwi timmini sotti ha nokkure yiwanno goya nokkure yorde nden looti kosɗe muɗum laatake nangarɗam maako ɓe giwo maako fu timmi har ɗon kanjum en janngata baabiraaɓe men janngini en ha defte en fuɗɗiri ɗo rahimahumullah ha o wiyata ha nangarɗam insa gaddama huwa insa akharahu ɗo ha lootugo kosɗe ɗon ha hadise o nulaaɗo Allah nda ha ummul muminina wiyayi o sakitin lootugo kosɗe Maymuna wi o sakitin lootugo kosɗe ɓe mbi Allahu alam ha ɓaawo suudu Aisha ɗo wala goɗɗo yaata toon ko ena goɗɗo mawɗo amma ɓaawo suudu Maymuna Abdullah ibn Abbas pamaro o ɓuray o walda ɓe nulaaɗo Allah ɓe kore mum ɗo leeso o yahan ɓaawo suudu ɓinguel ko andi to yehi ha jokki fu jooɗan soofa soofe goto ɗo ha lesɗi ɗe joori nden goɗɗo ɗo yiwo ndiyam to rufi nder toon sofnan ɗon man woodi ko fiitata wi caakosɗe ɓe wi ɗon man Allahu alam tema kanjum waɗi nulaaɗo Allah acci kosɗe ka lootay seede o yiiwi o timmini o sotti pellere man o lutti lootugo kosɗe ma to giwam nam lismi ba no goɗɗo yiworto banni ha yiwago janaba no nulaaɗo Allah yiwri ɗo debbo to ƴiƴam hayda maako tawi banni o yiwirta ƴiƴam ɓesgu maako to tawi banni o yiwirta goɗɗo to silmi banni en umritamo o yiwor goɗɗo karminananɗo hijju banni o yiwirta yo en yaha goɗɗum feere kadi goɗɗo giwanɗo giwam jumaare kayum kana nafari lana ɗum sunna kanko fu nono o yiwirta darotoɗo arafa kayum fu banni yiwirta to wari nastugo makka to o heɓanno mota daran ha o yiwo kayum fu banni o yiwirta amma kanjum ka caɗɗum hande naba keña noon yande to nangue moƴƴi goɗɗo yiwan ha ya naafa banni o yiwirta lewru moƴƴi o yiwan ha o naafa banni o yiwirta giwam jimandi laati farilla ko sunna ko giɗaɗum fu giwol kam gootel anniya on woni feere feere innamal amalu binniyat kala mobgal kuuɗe pat ɓe anniyaji jonta kam o yiwi o timmini banni nangarɗa bona o nangino hinde ko o yiwana dalila giwam maako ɗo mo yiwi giwam janaba giwam yiyam haydu ta'i ko yiyam nifasu ta'i giwam maako ɗa mo yiwiri man ɗo o yahno julda be majam amma yaake nde to nangarɗa maako fistayi to waɗi banni go timmini amma hinde ko o juula ɗo jungo maako memi yeeso maako jungo maako memi jakari maako memiri bo wakkere nder ko koolel koodi joweego o mari koolel joweegoel man to memi hunde oɗo nana to memi jakari maako malikin koye mbi nangarɗa maako fisti jotta ka se o nanga goɗɗam feere amma sona noon o yahan o juulira be nangarɗam maako ɗam
o ho an qur'anu ma ko o janga juulugo ɗo bo julde farilla ma o juuliran sakko julde naafi ɗo ka sewo senoro be banni tawon hidde ko nasta julde taw jonta kam janaba wala ha maako naaƴi yam haydu tawi naaƴi yam nifasu tawi wakkati julgo waɗi wala nangarɗam yo o bo o nangago maako ɗo yaago mema ndiyam ɗo ɗum wala nder farillaji wala nder sunnaji wala nder giɗaɗi nangarɗam memugo ndiyam kam yaake o maati haaje coofe cewɗe ko coofe lorɗe yaake o nani ɗum o yahi o wurtini ɗum yaake man tan o senoto ha ɗon kam to o seni man o ɗon ɗo mari haaje juutgo yaake man ma o juuɗi malla to o seni o wala haaje o seni tan nangugo fu o nangayi o dillan bo yo amma boɗɗum to nangi kam nden kadi to yaake juulgo waɗi ha senago maako man tawon ko modi ɓe mbi to o yahi ha nokkure man ɗo ɓaawo suudu maako man to ɓe maɓɓode o maɓɓitan o nasta to o yetti daga ha maɓɓode ɗo daga o nastayi o janga do'a ha Allah seni ɗo renamo ɓe sayɗanuji ta jiya ha o senani jiyaɗi somna mo bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'is o janga banni hidde ko o nasta ɓaawo suudu man to wala maɓɓode bo jotta kana o andi ha ɓaawo suudu fuɗɗi to yetti daga ton ni o janga ɗo to ha nder ladde on o jooɗoto bo daga yeeso o yottai ha nokkure nde o yiɗi jooɗugo ɗo o janga to o jangi o yapalanɗe seeɗa hidde ko o jooɗo kadi to wari jooɗago ha o waɗa haaje ɗo ta o fuña limse maako daga o ɗo dari to o fuñi banni goɗɗo to ɗon no ɓadi ɗon na yiyan al awra maako to o yiini ɗum semtan mo boɗɗum bo o laata oɗo suddi hoore maako o semto Allah ceniɗo ɓe malaika en oɗo dirta oɗo itta koltal maako hidde ko o jooɗa ɗo o raara hertoye henndu huusitiri ba wiigo to henndu woylaaru on ɗo dillira fombina ta o jooɗa o tiita woyla ngam ta henndu lorna coofe wara ugga dow maako o tiita wakkere fombina kadi non bo tata o tiita wakkere suudu kaaba kanjum waɗi en waɗiri misalu o tiitira bana fombina ɗo to henndu ɗo waɗa woyla bo o tiitira hen woyla kadi amma ta o tiita funange be hirnange ga ha meɗen ɗo ko ngam qibla man ɗo woppi seɗɗa bo nden to o jooɗi goo bo o hoora sembe maako wakkere kosngal maako nanal ngam ɓe wi boloƴƴol ɗo wuuriri herton ɗo on haaje ɓurata wurtugo be koyɗum yaake man ɗo ta o wolwa ko goɗɗo silmini ta o nota silminago ko oɗo ɓaawo suudu maako ko malla nder guɓe go ta o nota silminago o jooɗa har ɗon seeto haaje goo malla coofe goo wurti timmi wala ko o nani ha muɗum ko ɗume ɓaawa ton o taskano bo ko o wostirta ɗum ɓoɗe lesdi na kaa'e na haakoji leɗɗe na ɗereji o marina o wosta amma wostugo man wona be joori gootel kam saɗɗum ha laɓɓina o wosta nde tati malla nde jowi malla nde jeeɗiɗi tamma ha yotta banni fuuni hunde man hoytay kam sona to reedu ma ko tawi nde o wosti fu ɗo wurta kam nasaluɗa salamata wal afiya amma sarɗi ragare ko o wostiri man ɗo laata soofay wala ko takki dow mo daga ɓaawo ɗon o tokkina ndiyam o loota kadi ni ɓuri wooɗugo to o wosti ha ragare may wala ko takki dow muɗum o heɓayno ndiyam o dilli yaake o heɓi ndiyam wala nokkure nde o yahata o loota o jooɗa o nanga banni he'animo malla bo wostugo go waɗaki o heɓay ko o wostira nde timmiɗo o looti be ndiyam ɗo bo he'animo ko ɓuri wooɗugo on o wosta nden nden o loota to o timmini o ƴummi jotta ka o wurti ɓaawo suudugo o janga do'aare fahin pamarum man o yetta Allah o tora Allah yaafuye mum o wiya gufranak ɓaawo to o wurti o sotti a ɓaawo suudugo jawmirawo mi ɗaɓɓitirima yaafuye ma annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oɗo wiya banni to o wurti ɓaawo suudu ngam kanko oɗo inna Allah kala yaake fu to o yahi jonta o jooɗan o waɗa haaje gona o innata Allah
to ummi o wiya gufranak. To a yiɗi a ɓesda alhamdulillahi alladi ashaba anni l aza wa afani, do'aje man ɗon to goɗɗo waɗi woɗani he enin gufranak kanjum ɗo ni he anima. Nden bo oɗo taski ha deydey o yahata man ɗo. To goɗɗo yahi jooɗi a ɓaawo suudu to maɓɓode wala, ta o jooɗa o huusita a laawol yimɓe gardata. To huusiti a laawol yimɓe gardata ɓaawo suudu man ɗo, nden yimɓe ɗuɗɓe yahan toon ko o maati ɗo, goɗɗo feere bo maatan sakko ma to ɓinngel, to maati coofe pargal wardata. Nden aɗo jooɗi a dottiijo aɗo tiiti ni her laawol ɓe gardata ko gite ma lumbotide ɓe gite oɗo ni semtede nangi. Amma yottugo tawi da goɗɗo ɗo ƴoppini aba ko ɓinngel ko mawɗo sey o lora law, a yiyayi mo gacce waɗa. Kanjum waɗi ta a tiita laawol ngol ɓe gardata. Yo nden to o wurti banni o dilla o yaha o nangat kadi jotta kam. Ha o nangata ɗo to o jooɗi arande hidde ko o fuɗɗa nangugo siwake ol waɗata. Hidde ko o fuɗɗa nangugo siwakewal o waɗata. Ɗum ɗo ɗuuɗɓe machine nder men ɗo hoykitina ɗo yeebo ɗum sunna annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam. Siwake ɗo tedday, jogugo siwakewal ɗo tedday sam. A joga a mara siwakewal ma, to a yiɗi a taskita boɗɗum, a heɓa je ɗo mari be suudu mum, wala ñori wala noy. To a jooɗi a nangani a arta yigga ñi'e ma taw, a waɗa wusba a tuuta, ya ɗaɓɓutaɓe sodda. Nden ɓaawo ɗon fuɗɗa lootugo juuɗe mum kadi, loota newe ɗo nde tati. To looti newe nde tati ha yotta ɗo, amma sallina seeɗa kadi ta babal feere heɓayi. To yaake man to a jooɗi ɗo bo accu haala wonde kam, ha ɗon ɗo ɓe wiya bismo to a waɗi siwakewal a looti newe nde tati e ñeɗen ndiyam a wusbo a tuuta ha nde tati, eɗen ndiyam a sorkinta hakkille ma a fifta ɓe junngo nano ha nde tati. Daga ɓaawo ɗon a fuɗɗa lootugo toye e jaale. Hidde ko a loota yeeso ɗo ndiyam ɗon nder junngo ma, ta ñeɗa ndiyam a waɗa nder junngo a rufa, nden a yaara junngo ɗo ka aɗon moyta on a lootaki. Nder laawol jum ɗo wallita boɗɗum fakat to hakkilay nder men ɗo woodi goɗɗo kana noota. To a ñeɗi ndiyam a rufi ha nder junngo ɗi, sey a waɗa junngo ɗi hidde ko a lootayi, a moyti on ndiyam ɗon nder junngo ma, a wallitoro ɓe goo kadi a yaara a lootande arandere ɗo a habda ha dugge gite ɗo, ha les kinkine ɗo, ha pellel ɗumanta toñodi ɗo ha tiiɗe ma, ta lutta pellere feere so fayi. To a waɗi banni ni arandere ɗo kayre woni farilla. Alors a ñeɗa goɗɗam kadi bo a waɗa a loota ha nde tati. To laatake ha giwam janaba no giwam farilla go kana nde woore a lootanno, ha nangarɗam ka a loota nde tati. To a yottinayi tati man bo gacce waɗa ko ɗiɗi, ngam hadiseji waddi noon. Nden daga ɓaawo ɗon alors a ñeɗa ndiyam go fayin a waɗa noy a dilla a lootantoye juuɗe tan. Ndiyam go ɗon ha nder junngo man, nden a wuura a wallitora ɓe ngoɗo a loota ha sala noy soɓundu seeɗa, amma dow soɓundu on farilla ka, amma sallina seeɗa a loota nde tati. Daga aɗon no loota juuɗe ɗo a safiti koɗi ma dey, alors a loota ngo bo kadi nde tati. Nden daga ɓaawo ɗon a ñeɗa ndiyam a waɗa a rufa ɗam kadi, a waɗa juuɗe ma ɗiɗi fof a moytira hoore ma. Wallitam nanugo boɗɗum useni, juuɗe ɗiɗi fu min ka mbimi mi wiyayma junngo wooto. Hadiseji ha wari annabijo sallllahu alayhi wa sallam moytata hoore mum ɗo ha nangarɗam ɗo juuɗe ɗiɗi fu. Hadisewol ngol wari o moyti ha timtinol maako be ko lutti dow metalawol oɗo ha jahangal. An ka yaake aɗo nanga ɗo na metalawol wala, e ko ni a watta juuɗe ɗiɗi a moytira bannuɗa ɗo Allah waɗi. To a waɗi ndiyam man ɗo ni a waɗa ni juuɗe ma ɗiɗi fu, hoore koɗi man ɗo fotti a waɗa ɗo a hoosa a moyta ha yaha huɓɓuɗo alors a lorna nde woore timmi. Yimɓe feere bo goytiɓe ɗo woyta ɗum moyta bakin nde tati sar'aka. To a moyti nde woore banni timmi a yaari huɓɓuɗo a lorni kalas.
daga ɓaawo ɗon ɗume goɗɗo tokkinta nam moytugo noppi to ndiyam koodi ma ɗo hecciɗima a waɗi a moyti to hecciɗai ba waɗa ndiyam feere a moyta ɗiɗi fuu hadiseji waddi ɓurnaɗo tagle sallllahu alayhi wa sallam waɗi no ha waɗata ɗo hoonduma ɗo a naada ha nder burɗe noppi way nden a tokkina ha lugge ɗo ha wurta ɗiɗi bo a waɗa gaɗa ni to ha moytugo hoore ɗo goɗɗo ittan ɗo hufinere waɗa ni feet nonnon ɗo masaba malikiya ka wi noon waɗatake woodi biiɓe ko to a moytinna yaɓel hoore ma bo he'an to a nani he'an ɗo asli man nano ko woni hujja maɓɓe ɓe wi to goɗɗo moytina yaɓel hoore mum he'an ngam je annabijo sallllahu alayhi wa sallam moytino ha timtinol mum nden je lutti bo moytino metalawol goo ɓe bo wi aa na ɓawotono moytino metalawol na e nder kam na ɓurina yaɓel hoore to kanjum waɗi to laatake na dow jahangal a woni a itti metalawol ma ka to a moyti ɗo juuɗe ma ɗiɗi fo a moyta ɓawo to a moyti noppi ma timmi ha moytete ɗo ɗum hoore ɓe noppi tan nden a loota kosngal ma ñamat a loota ngal kangal bo nde tati ha a lootata ɗo a safita caka kooli man a hakkila bo ha jabrugal nder jabrugal man ɗo ta laata nokkure wonde feere soofay se a mema ɗum ha soofa a lootan nanal bo kangal bo nde tati man bana ni yaake man a wolwata yaake aɗo nanga ɗo ta wolwu ɗum gaña ɗum to a timmini nangarɗam ma a ɓamta ɗume jotta kam hoore ma a ɓamtata ni na hoondu to a timmini nangarɗam na hoondu a ɓamtata hoore on a ɓamtata a laara asama siftora mangu allah ceniɗo mo tagi asama ka darni ka dow ma wala darange yibbata dow ma a siftoran bawɗe mako ɓe mangu mako a wiya ashhadu an la ilaha illa llah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin hadise ol wari ashhadu an la ilaha illa llah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh gongol feere wari wala sembe yottini ha bana en yottini ɗo ɗume a wi'ata miɗo seedi deweteɗo wala se allah kanko tan miɗo seedi muhammadu bo nulaɗo maako jeyaɗo maako nden gongol waddi a ɓesda allahumma ij'alni min at-tawwabin jawmirawo ya allah waɗam nder tuuɓuɓe waj'alni min al-mutatahhirin waɗam nder ceniɓe waj'alni min ibadika as-salihin waɗam nder jeyaɓe ma laaɓɓe yehi ashhadu an la ilaha illallah hadiseji tampuɗi ɗo ɓesɗi ɗo to goɗɗo waɗi banni timmini hadise ol waddi ha o lootata juuɗe maako ragare toɓɓitande ndiyam aybeji maako itti ha o lootata yeeso maako ragare toɓɓitande ndiyam aybeji futtimi ha o lootata kosɗe maako ragare aybeji futtimi ko o memino ɓe junngo maako ko o laari nokkure nde o yehino o wurti o ceniiɗo jonta kam nden dammuɗe aljanna joweetati maɓɓitanemo ngal o yiɗi fo o nastira ɗume oɗo waɗa ɗo oɗo taska ha o yaha julde gode na yi o seeni jotta kam nangarɗam ka na warina to jotta se o raara kadi limsere maako nde o ɓorni ka senide na ɓanndu maako bona senake jotta kam to janaba o giwnoɗo ɓanndu seni to janaba wala ɗo maako o nangi ɓanndu seni nden jonta o raara nokkure nde o juulata ha muɗum nde senide na hidde ko ha o nasta julde to tamotoɗo bo ɗon bo ha leddi man ɗo bannuji wonɗo ɓe wiyaymo se o wasa ha yotta ha les amma to woodi carballe woodi haakoji woodi ɗume o itta ɗum kanjum kam acca to ɗum mbulwulɗi to jarandi to leddi tankandi non noon to ɗum ko ayre waɗa juuɗe maako toon o bisma to o ɓamtini o fiɗɗa arande man ɗo o moyta yeeso maako ha o moytata ɗo nder lugge gite ɗo sera ɗo ko fuu juuɗe maako memata ɗum ta memay to o moyti o timmini ɗo heyi baadiseji goɗɗi gaddi o lora o wallina juuɗe maako go to o wallini o ɓamti o fiɗɗi junngo maako ngo o hoga kooli ɗo o yaara ha hoore kooli ɗi o yaara oɗo tambi
ha o yara to o sallini soɓundu o waylita ɗo bo tabdi nayi huuɓi ha pellel nane ko ha o wurtina ɗo bo non o waɗata ha o lora o wurtina oɗo safina ko oli mako oɗo darnata malla bo darno oɗo darna yaki man o waɗi o ummi ɗo ka pat oɗo taska ha o nasta julde go to agimu salata go to jotta kam to o wari o nastan julde go o nastirande be habbirago harminorgo julde jotta kana julde farilla en mbiyata o nangi o timmini darnowo darni malla kankuman o darni habbirago harminorgo ngo habbirta allahu akbar habbirago wan ɗum farilla modiɓɓe wi to o wawi wiigo kalimawol allahu akbar be arabia sekangol o wiyata to wawata o nastirta be wolde ajamiya kam o haɓɓa anniya mako non do allahu akbar ɗo o nastira be noon woɗɗo feere wi kayi o nastirani be wolde mako ko ndeyende o wawi nde hokkata mana allahu akbar allahu akbar banno wardi ha arabiya allah ɓuri mawnugo talutu sam yimɓe feere mbiyo a wiyata allah ɓuri mawnugo a wiya allah mawɗo ɓe wi na wolamo o fotanno sakko wiya o ɓuri mawnugo a fotti nde wolamo o fotanno kan joni o ɓuri mawnugo halas allahu akbar allah ɓuri mawnugo ɗum laatake kalimawol iftahu salah ko omtirta julde mako be man ase ko o senanno go fu ha o ɓaɗita allah ceniɗo nden daga ɓawo ɗon o janga surawol jiiɗo to ha wara o tokka ha sunnaji no woni to habbirɗo o janga du'aul istiftahi taw allahumma ba'id bayni wa bayna khataya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghribi ha yara gare mum na kayre tan bo wonde feere ɗon o janga surawol jiiɗo jangugo surawol jiiɗo ɗo ɗum farilla ha julde to bawɗo darde ka laata oɗo dari on bo o jangagol kayum bo ɗum farilla to timmini surawol jiiɗo o jangan surawol ko ayaje dow surawol jiiɗo to timmini surawol jiiɗo tawon to o yetti gayril maghdubi alayhim wala dallin o wiya amin amma sanja sawto ta nanda be je qur'anu ngam amin ɗo na kalima o qur'an ko waɗi ngam annabijo sallllahu alayhi wa sallam waɗi noon nden ɓaawo ɗon yaake o habbirino ha o nasta julde ɗo du'aul istiftahi ujago bismago pat o sirra ɗum o wanginta amma kalimawol amin o wanginagol ayi jawmo risala ha o wi o wangintagol fu o lori o wolwi ɓaawo ton haala wangingogol man o jangi e surawol ɓaawo jiiɗo ko malla ayaje goɗɗo feere nden o dilla allahu akbar yaake oɗo dari ɗo oɗo de'iti toon ɗum farilla on ha julde jangugo jiiɗo ɗum farilla darde nde o darata ha o janga jiiɗo ɗum farilla anniya julde nde o juulata man ɗum farilla bana to ɗum juura ɗo sey anniya ma yahlira ha ɓernde maako mi anninake hokkugo julde juura farilla to ɓaawo liman bo yaktago liman ɗo ha ɓernde maako watta julde maako ɗo sendiri be liman amma ɗum wolwatake o numan ɗum nder ɓernde on to rukni allahu akbar ha ruku ere ɗon bo fayinta o janga subhana rabbiyal azim woɓɓe feere wi o wiya subhana rabbiyal azim wa bihamdi no rammiri fuu o habdani o waɗa nde tati kam ta o waɗa en amma to o liman ka ko ɓuri ka o ɓurna noon yimɓe potata goɗɗo feere ha o rukni ɗo goɗɗo feere ɗo pusta to nde tati o waɗata ɗo oɗo ɓamta goɗɗo feere ruknayi ɓuri ɗum woɗugo kam o waɗani yonta ko nde sappo kam to o rukni ruku ere ɗo ɗum farilla de'itago bo ɗum farilla fayi nden o ɓamtira be kongol maako sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd to o liman ko to feere maako amma to o fallanke o wiyata sami allahu liman hamida ɗo kan liman tan wiyata to liman wi sami allahu liman hamida jinni darde ɓe kawta ha rabbana wa lakal hamd to haɗɗini banni fanima to ɓesdi bo ɓuri woɗugo hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi to ɓanti jinnugo darde o de'ita ɗo ɗum farilla
o lora kadi bo o dilla allahu akbar kabbiroje man ɗo fooɗugode ha juttina ɗo ɗum yettinaki de allahu akbar ɗo wala non madda wala to habbirago man go ɗabi'a allahu akbar halas haje ma wutti to dilli o sujudi sujudere ɗo ɗum farilla de'itago ha sujudere may bo farilla kadi bo nden o lora o ɓagta allahu akbar o jooto o jangeno subhana rabbiyal a'la ton nona allahu akbar o lora o jooto to a jootake ɗo ta yawu derɗirawo juɗɗo allahu akbar ɗo ka juuɗayi ha sujudere ɗo ta gakka wigo subhana rabbiyal a'la ɗo nde tati ko ɓuri woɗugo ka aya ko sappo nden to o ɓanti o jooɗi allahu akbar ɓurɗum famɗugo ma a wiya rabbi firli ko nde woore ka a wiya hakkude sujudere ɓe sujudere malla a wiya nde tati rabbi firli rabbi firli rabbi firli malla bo ɓesda ko ɓuri noon ba wari hadis to a wi rabbi firli nde tati ɗo a wiya rabbi firli warhamni wahdini wa afini wasburni nden a dilla ya sujida wonde feere to a sujidi bo a wiya ko a wino arande goo nden a ɓanta kadi bo a fuɗɗita jande to a yahi darde ɗiɗaɓre ha a jooɗanno hakkude sujudere ɓe sujudere ha a jootata ha darde ɗiɗaɓre a sowa kosngal ma nanal a jooɗoro dow maagal kosngal ñaamal bo hoore kooli muɗum tiggani na a waɗa kosɗe man ni a jooɗa dow maaje waray noon ha julde ngal ka a jooɗori ɗum ngal bo hoore kooli mum ɗo tiggini alors a sujida wonde yaake a tahiyatu a waɗa banni a janga kadi a tahiyatu lillah ha yara gare muɗum ha darde arandere ɗo to a timmini a tahiyatu ni a umma a ummidan ɓe habbirago na ko se to a jinni darde a ɗumta habbirgo woni se to a jinni darde a ɗumta habbirgo ba fuɗɗo julde wonde hesre amma hadisol wari kana sallallahu alayhi wa sallam yukabbiru hina yaqumu wakkati o jummata ɗo oɗo habbira har ɗon yaake habbiri habbirago harminogo a ɓantino juuɗe ma yaake a ɗoya ha rukuyere a ɓantan juuɗe to a ummi ha rukuyere a ɓantan juuɗe amma hakkunde darde ɗiɗɗo to a ummi a jinni darde a ɓantata juuɗe amma juuɗe ma aɗo waɗi gabdunako malla aɗo waɗi waɗɓu to waɗɗu ma ni a wallina jungo ngo dow ngo to gabdu bo a waɗa ni amma yiyaka annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo juula waɗay noon kam yiyaka ka juulay kanko bo won tokketeɗo yo to a jangi ba a jangino nane goo a rukni jotta kam jiiɗo tan a jangata na ko malla woodi ayaje ɗe a yewata ɗo toon to a jangi a timmini a dilli darde ɗiɗɗo to a timmini ɗe a joototo jotta ha jode silminago na ta a jooɗa ɗo kosngal ma nanal goo a waɗa wurtiniragal hera wakkere ñaamo seeɗa ta wurtina ɗuuɗa bo goɗɗo weera to jooɗi ɗo maagal sulte ma wonna amma ñaamowol goo ka a ɗisan hoore kooli mbo a ɗisan a janga a tahiyatu a timmina a janga salatul ibrahimiya a janga allahumma inni a'udhu bika ko annabijo o ɓurnino en naygo a janga do are nde aboubacry siddiqui radiallahu anhu ƴami annabijo yecci ɗum allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira a ragare muɗum a silmina ɗo nder ɓosugo julde on woni juule ɗe wakkatiji joyi ɗo noon en juulirta en daara ha juule meɗen nafila kanje bo no en juulirta ɗo ka ɗum farilla to nden hidde ko goɗɗo man nasta julde man na en yecci sen weji tati kam fo o seni to giwam farilla wonno dow maako to nangarɗam malla to tamamuye o arti o waɗi ɗum kanjum kam fuu o timmini hidde ko o nasta julde maako kadi julde nde nde woodi sardiji ɗi goɗɗo huwata daga nasta e julde man sardiji ko watta julde man wajiba dow maako en mbino islamako se o laata o julɗo ha julde wajiba dow maako se o laata o jam hakkilo na o ginnaɗo se o laata o ñuufuɗo na ɓinguel ngel ñuufay se laato bo wakkati bo nasti wakkati nasta wala no goɗɗo juulira nden o laata to debbo o seniɗo ha ƴiyam ɗi ɗiɗi fu ƴiyam haydaɓe ƴiyam ɓesgu fu wala ha maako o seni
yo jotta kam wakkati julde waɗi wajibi kadi ko julde ɗo sarɗiji wajibit ko julde ha julde man nde saaha bo be sarɗiji fayi to hokkay sarɗiji sahugo ɗo ni julde man nde sahata sarɗiji sahugo julde man kanji bo ɗum ɗiye je littino haala senago go ha senweji tati go seedi gona ton nden se o suura alawra maako to o juulan ɗo tata o dara o suuraki alawra ɗo juula se o husita qibla tata o husita ha nokkure nde o yiɗi fu yo nden laata wakkati bo nasti e bana no en wino ɗo wakkati nastay ka nde o juulata kadi ɗum ɗo ɗum lismake dow ɓi adamajo nden julde nde ima ɗum din kayre woni daragal din man taraka salata la dina liman la salata lahu mo julde waɗana ɗum o wala dina mo julde waɗana ɗum wiyatake julɗo sey juulowo on wiyete julɗo kamɓe heferɓe goto ɓe tuubi daga keferaku shirku ɓe wurti ɗum wa aqamu salata ɓe ɓoosi julde ɓoosugo julde ɗo na ɓe sarɗi mare almouradu a taw bi arkanil islam darage islama ɗo ɓe waddi ɗe kanje kade fuu ɗe joyi taw seedago ashhadu an la ilaha illa llah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah aqamu sala wa ita zakati yosamu ramadana wa hajjul bayt ɗe ka fuu ɗe ɓe ɗo haɓɓi nder ɓernde maɓɓe nden ɓe dari jotta ka ɓe juulan nden allah ceniɗo wolwi ha ɗo aqamu salata wolway haala darage ɗe a luttuɗe ngam mo juulata hutiniran be maaje wa atawu zakata ɓe dokki jakka jakka ɗum bo ɗo farli ɗinne ha dow goɗɗo to allah ceniɗo hokkimo o mari ko jakka man allah wi'ay moy fu ya ɗaɓɓita jawdi dole mum ha mara nisabu hokka jakka allah wi'ay non amma ɓe moƴere mako no hokkata goɗɗo jakka ɗo ceede ɗo ɗume kangeri ɓe sardi ha kangeri ɓe sardi ɗo modiɓɓe men rahimallahu mautahum wa hafija ahyam mayɓe maɓɓe allah hinno ɗum yetɓe maɓɓe bo allah reno ɗum komin bondi ɓe maɓɓe ɓe wi to en fitiran yimɓe ha haala jakka en fitira ɓe dow sardi na dow kangeri ngam sardi ɗo seeɗa ni on jakka nangata ha muɗum sardi to goɗɗo woodi dirhammeje temeɗɗe ɗiɗi jakka nangi to kangeri bo to o woodi dinaru nogas jakka nangata dinaru nogas ɗo na ɗum ceede waññode sakko bañalɗe ɗen woni ɗo kam ɗum waɗan million ɗiɗi be goɗɗum amma dirhammeje temeɗɗe ɗiɗi ɗo sikata boro temere tati fu won ko gakkata ɗo ɗo pilowo on jakka nangi ha seede mako to yetti noon to yettay noon jakka nangayi malla bo heɓi seede way kanko ka oɗo sigi kanje ka wala haaje sam oɗo heɓa goɗɗe feere ha hitade yiriti jakka nangi nder lawo julɗo na wala haaje an kam marɓe haaje ɗo en wiɗo kam ceede non dabbaji ha nder dabbaji ɗo geeloɗi nayi baali beyi ha nder dammoje nder dabbaji bo ɗo on jakka nangata geeloɗi daga to ɗi jotti jowi jakka fuɗɗi ha maji goɗɗo hokkan mbaala e daruɗo ɗon ɗi ngala ha men ɗo e dilla ha nayi to ɗi jotti capanɗe tati goɗɗo hokkan ngaari ɓe wi timmindi duuɓi ɗiɗi nasitatam to ɗi jotti capanɗe nayi o hokkan wiige tati yehi nayam ɗo nasta nayam nayi ka timmi banni to ɗi capa e jeego gayi ɗiɗi to ɗi capa e jeeɗiɗi ngaari ɓe wiige to ɗi capa e jeetati bijji ɗiɗi to ɗi capa e jeenayi gayi tati to ɗi temere ɓe nogas bijji tati malla gayi nayi aɗo wallita koɗi maga ni to ɗi temere ɓe nogas to bijji tati to gayi nayi halas timmi jeenayi kaɗo on nisabu mum hakkude ummugo capa e tati ya capa e tati e jeenayi ɗo jaka wala ha mum kay to baali malla beyi to nayi ɗo none nayi pat hawti ɗon to a yiɗi nayi man ɗo borroji gudaali boɗeji daneji walla ɗi mbiyata noye feere mbuuji pat nasti aɗo maɗi seeɗa seeɗa ɗo a lima pat a itta jakka to baali kanji bo ɓe none maji pat to a yiɗi wudaji to a yiɗi pulpuli to a yiɗi ɗiye beyi kayum bo hawtan baali ɓe beyi pat to aɗo mari kayum bo sey to ɗi sigi capanɗe nayi
on a hokkata mbaala ngoota nga timmi hitande nasti ɗiɗam daga 4 go aɗa hokka mbaala ngoota haaɗi sika baali 17 fu mbaala ngoota haaɗi gaɗa baali 100 fu mbaala ngoota kadi to ton numanno ha nafsu am kande 4 mbaala kala to waɗi 17 ga ɗiɗi no haaɗi gaɗa baali 100 ɓe no gas mbaala ngoota 100 na halas baali ɗiɗi jota ka hokkata haaɗi jotta baali 200 fu baali ɗiɗi go baali 200 ɓe mbaala baali 3 jotta kam kala 100 fu mbaala ɗiɗo ɓurta ɗuɗugo jaga ɗo ɓurta famɗitirgo nden je a hokkata man ɗo mbar jarima on a heɓan kanjum ɗo ɗum sena jawdima ɗum ɓesda jawdima ɗum senama ha nafsuma ɗum ɓesdane yiide ha yimɓe wurta ɗo ka pat allah mo umrima ɗo yiɗete ɓe sababu man wa atawu zakata ɓe dokki jakka fa hallu sabila o perwinedate maɓɓe taw ha jakka ɗo ɗum kuje ɗuɗɗe woni toon ɗo kay limti kuje nden jotta ka demtirle ɗon toon hunde nde yimɓe remata siga yimɓe wurda be man na sigugo man ɗum defnita se to a waɗi a frigo de kay a sigan ɗo ɗaɓi a mere nden yimɓe wurdal be majum kanjum bo jakka ɗon haw ha yotta jakka kayum bo se to waɗi jotta kam wusku 9 noy wusku 5 wusku gotel ɗo mari sawuje 3 kaya sawuje 6 kayum man to waɗi 5 ɗum waɗi 300 jotta kam jakka nangi to yottayi noon jakka nangay ko a hokkata fu ɗum sadakam yo nden to hunde jakka man yotti jakka ɗo lismake goɗɗo se goɗɗo hokka gabbe ɗe yimɓe sigata wurda ko wiyete gawri none muɗum fu a fuɗɗa daga alkamari marori ha a warta gawri man ɗo none feere feere muuri yaɗiri fu to yotti non ɗo hokkete jakka butali en wiyata fu a dilla nder none ñebbe kanje bo sigeteɗe wurde ɗe fu maje jakka ɗo ha maje a yakuje demtirle feere ɗum ɓe ɓiɗɗata ñebbam ha muɗum jakka ɗo ha muɗum ɗon man bo fu be sarɗi amma sey to yottini sabu muɗum kayen bo to waɗay wusku 5 jakka wala ɗo muɗum nden kadi jakka man ɗo to hokkete jakka arande kam jaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam aɗon ha maako jakka yarete kanjum waɗi nde o maayi yimɓe feere turti wi hokkata jakka man na kanko ɓe dokkanno to seedaki aboubacry jangguini ɓe jangde ɓe lorti ɓe ɗon dokka laamiɓe julɓe kamɓe hokkete kamɓe andi talaka en dokketeɓe to goɗɗo hokki ɓe kayum ka jakka mum timmi to hokkay nde ɓe ƴamata hande ha wiya nde ɓe ƴamata an ka aɗo meggini a hokkata jakka de se a itta a wurtina jakka ma a hokkira ɓe adilaku a hokka bo ha hokkete none 9 allah limti innama sadagatu lil fugarai wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fir rigabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil se mi ɗaɓɓita none ɗo pat mi hokkana kay to a yiɗi a hokki goto no yeeyi alimam malik rahimahullah o wi jakka ɗo to a hokkan ɗo a hokka goɗɗo bakin heata gurdam maako a wiyan noy mi andirta ɗo he'an gurdam maako goɗɗo ɓuray debbo goto ɓe ɓiɗɗo goto o mari a itti hokkumo million re na o heɓi jaari o filiran na to na wonni kana ay gurdam maako timmi to noon waɗaki bo a hokka mo dede ko o ñamata hitande nden yimɓe bo nde colengol ɗo goɗɗo itta jakka buhure ni dey ceede on ɗo heewi ha buhure ɗo nden ɗo enveloppe bore 5 hokkata yimɓe ɗum e a nafi goɗɗo man ɗo ɗum mi wiyatama ɗo mi yi on na ɓe wiyam min jaaɗi ɓe sobajo feere ɗum huwana goɗɗo o yahi jotta kam min yahi garwa min salan min dilla pellel feere oɗo maɓɓiti coffre fort laari ha heɓa wurtina ceede yogamo ko o huwan ɗum wattako ceede ɗo pat ɗo siki wala je losete o lori o maɓɓi jotta kam o wimo yamɓu seta aɗo lora a yaltami buhure ni ɗon sera maako o naadi junngo toon o wurtini enveloppe ji 3 o hokki am gotol o hokki oɗo ɗiɗi min nastimo to hande ma ɗo min balninta firo deftere alqur'ana seninde hawtande e modibbo yahambo ga gawdare leydi kamaru e jango to allah holli en jam min gaddanay on goɗɗi firoji deftere alqur'ana seninde e modibɓe feere feere nder ɗemgal fulfulde hidde ko ɗon min ibrahim ramadake gondumiɗo e moɗon mbiyami